weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ligseyba gorgol to agrisa to sinchan jakiri to hudallay to ɗalhaya to mafoldu to lojol to jingue to awoynata to jowol to dondu to matam to Wourossogui ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mohamed Lamine Ly to dunga ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Sama Sa to Matam ko taaɗi ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ministére de la santé ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima médicament ji kewɗi tawi koɗi moƴƴani woni ko wiyetede faux médicament ɗum noon teeɓa koto boowal laaɗe diwoje ngal ɗum tumsi Nouakchott to leydi Sénégal aljuma hanki o teskama cuumu to kaggulaɗe woni to port mo Dakar sanga 15 heures cuumu ngu noon teska koto poste 14 to wiyete mol numéro 1 to leydi Mali directeur uji généraux ji wonande police kay leyɗele tati renduɓe catal bitengal alliance des états du Sahel ɓe mbawi fottude jonde mabɓe to Bamako lamorgo leydi ndi kedde Afrique fonno wonde ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri jeyeten ko ha to leydi Gaza hakkude mum e Israël jeen to leydi Pakistan to leydi Allemagne to leydi Syrie to Venezuela ha to dowlaci tentuɗi Amérique bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren Eminent Record Entertainment. Yeah. Bertal Fouta. Mr. Lawal Gonga. From Wuduru Level Jimayabe Torabe. Uram Helgo Gande Helgo Suturu. Wuduru Level Jaibe. Yo, bismillah yato, wuro welgo hewgo jam. Jibinami mawnumi, kembe jam, kembe cellal. Ɗo ko wuram, mbawi teddinde hoɓɓe. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano fedde dental wudduru jooɗiɓe to nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e gardogol Abdoulaye Mbodj e cukko mum Aissata Yaya Tall eɓe tintina dendagal ɓesgu wuddurnaɓe wonɓe nder leydi Mauritanie ha tengti noon taweteɓe nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ha to Nouadhibou wonde ñalawma moɓe kewi jooɗade kala hitande ñalawma o fandima hitande hikka nde ɓe ɗamini jooɗade on ñalawma ko ñande aletta jeenayyi lewru février no gonɗen du to galle jinnaɗo mabɓe biyeteɗo Amadou Belli Ly ɓurɗo lollude docteur Ly on galle tawate koto legal Tafrak Zeyna sara ambassade Amérique jonde nde noon waɗata ko yeeso teddugal Houseyni Demba Thiam gardiɗo dental WhatsApp wudduro dendagal wuddurnaɓe dendagal ɓesgu wuddurnaɓe tawateɓe Nouakchott e Nouadhibou ene bisma e jonde nde kala noon mo famani sifa o kala jiɗɗo hebduɗo kadi ko ɓuuri labde jokkodirta ko e ɗeɗo tonggode mbatta ko 41 94 57 08 notonoma ko Yaya Sara Sissoko walla mbaɗa 37 90 75 40 notonoma ko biyeteɗo Hammady Ba walla kadi mbaɗa numéro 41 78 38 15 notonoma ko biyeteɗo Barou Dia dendagal bandiraɓe wuddurnaɓe ne bisma e jonde nde yettinɗo kayidi noon ko Yaya Sara Sissoko on e ɓurdaten ko juuti arfaɗe halwar cité fa cité fora cité samasa walla moƴere nde ne andiya acca ñudem na ñëpp bokk ñudem ɓe halat sasune mbolo moy doole mawɗo suka ku nekk jox sa morom respect lawja ɓerde moƴere ara wona keɗen poole ɗo woni wuram gara jiɗa kota jewna lewel jimmayaɓe toroɓe woni wuram oɗo heewi jam duru lewe jayɓe ko mani ganke hen banggue mande Massa Keita ko gando labɗo gandal
mo gandal mum memoto tawi kadi ko jaadude nundal mande ma sa keita o ɓuri yaadude koye ngaluuji tawi ko ngaluuji tawateeɗi cuuɗiɗi e nder lesle leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama e ko wayno bauxite e denndaangal ngaluuji goɗɗi comotoɗi e nder lesleydi mande ma sa keita ko pullo heen bange ko maninke heen bange jooɗiɗo oɗo sahaa joni to seegu en tawi nder leydi Mali ko ɓuri hawnade gandal mande ma sa keita ko ɓuri hawnade gandal makko kenkinde nundal makko on namdata komo hoore kuɗol on namdata komo avance ala o gollante ha jiiya guite ma ko jiɗɗa ko ha keɓa gadda hen gueɗal makko walla dokkama ko kalduɗon ko mande ma sa keita mbiɗema tawe nder leydi Mali to wuuro men wiyetego Ségou kala jiɗɗo jokkodirde makko tongode makko mbatta ko 00223 76 68 45 99 ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe kanŋe yiilotoɓe jama yiilotoɓe bauxite e denndangal galluji cuuɗotoɗe less nder leydi kala mbadden dando faade mande ma sa keita mande ma sa keita tawateɗo to Ségou e nder leydi Mali salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra dendagal rafijo gorago wonduɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe lees kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen wonduɓe soppis fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko yano ha ɓuuti so tawi on jokkodiri omo jogui leɗɗe joni joni ɗum ɗomta hano hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ƴewɓe visa ji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabruji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kileneɓe mum ewɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France so tawi a yiiɗi jokkodirde ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00300 36 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui base mum to Nouakchott ene tawi ɗon ɓiyi ko ene tawe to leegal biyetegal Samia ene huccidire usine plâtre numéro mum téléphone mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawata Dakar ene tawi ɗon miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
ene jogii leɗɗe ko faate ngoraago e fannuuji ɗiɗi heen fannu wiyetee ko meeɗi moosa a yiyata ɗum joni walla muuɗaa joni joni moosa no furo no furo fannu goɗɗo o wiyetee ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urteeɗe a urta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiani Diallo gorko mo melga wuro jinneeji ko ganndo bindi laaɓaaɗo leɗɗe ko newiiɗo sanne sanne malaaɗo woni mbadden danndo faade makko gorko mo melga wuro jinneeji en andina denndaangal banndiraaɓe oɗo sahaa jooni omo tawee to Bruxelles laamorgo leydi Belgique kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko faray so ko numéro WhatsApp ko numéro appel ne heɓamo haa no haanirta ni ceerno Amadou Tidiani Diallo mbadden danndo faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalde moon musidɓe tedduɓe heɗen gone e hoore bira go lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗen ko to lycée ba gorgol to lycée ba gorgol noon aljuma hanki o délégation timmuɗo dawi toon to lycée ba gorgol ɓe jawani ɓe jaɓani noon ko toon to wuro meɗen to Dunga ala ko naybi toon noon so wona kay tawtoroyede oɗon ziyara taw ko ziyara annuelle baɗowo kala hitande toon to Dunga noon taw Dunga to galle ceerno Mouhamed Lamine Ly ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men ceerno Baby Sy ceerno Baby Sy assalamu aleykum wa rahmatullah innal karamati ma نيل المرامات في ورد شيخ بلا سك وريبات الحمد لله ذي خلق البرية
الباسد الأرض زير في السماوات ثم الصلاة على هادي وتابعه والأنبياء وعلى كل الوسيلات jam nyalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe dinama weltare tv jam nyalle ma haali abouba hande ko aset ne hawrego lewru février hitande 2025 ko ɓuuri mantanade kabaruji men en gandi aljuma hanki hono délégation timmuɗe kay wawi ummade toon to cuuɗi men ligsey bo gorgol tawi koye gardugol ceerno amadou sy ɗon délégation noon wawi yettade ɗo e dow gawuro alpha sanga waktuji 13 woni 13 heures ko ɗo juula tisbar tawi ko arde ziyara kolol capannayyi e tati ɓiwol tawi waɗante oɗon ziyara ko ceerno cheikh yumakal li radiallahu taala anhu tawi ko gardugol khalifa o ne ceerno mouhamadoul amin li tawi ko yeeso teddugol ceerno mouhamad siraji tall wonir kay e sharif Mouhamed El Amin Haydara to cilon wondir kay ceerno Mouhamadou Samos ɓe gandi ñalawma aset hande o woni te ko puɗɗogol oɗon ziyara tawi fuɗɗorake ko wadde silke alqur'anil karim dunademo kanko ceerno cheikh e dunade dendagal julɓe to mbawi wonde e windere nde kala ɓe gandi ko silkeji jeenayyi mbawi waɗede hen kadi e dendagal duuɓuji mbaɗama hen e kadi e hablu mo wassilun tawi ko walla mbiyen seyfi mo ceerno cheikh yuma kandi tawi ko kanko windi ɗum e dendagal duuɓuji mbaɗama tawi ko duwnade dendagal ɓesgu julɓe to mbawi wonde e windere nde kala eɗen gandi ko aseta hande go lewru février hitande 2025 jamma o wonata tawi ko hirde mawludi nabiy sallllahu alayhi wa sallam so yeehi ha subaka o wonata tawi ko juuroyade ceerno Baby Sy golle ma jooɗi peewi lefol ngol labdani wawi taw ko probléme réseau ma en garte oɗon ziyara noon e nder kabaruji men taw koye so towola ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane kabaruji men e ɗemgal Pular to leydi Mauritanie ha joni puɗɗoɗen ko aljuma hanki o jamma capantati e goho lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi uddi kay ko ɓe mbiyata session tawi ko session parlementaire ordinaire gadano baɗɗo kay nder ndeɗo hitande tawi ko hitande hesere 2024 2025 yimɓe gouvernement hewɓe noon mbawi tawtorede uddugol ngol uddude noon ko discours tawi ko hoorejo suudu saɗiji ɗum hono kay biyeteɗo Mohamed Bemba Wula Maguette ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannena Wulsidi kañum woni ministre de la défense mo leydi Mauritanie o joddima ñande alkamisa ɓennuɗo e délégation timmuɗo tawi ko délégation catala biyetegal OTAN wonɓe kay e mission mumen e nder leydi Mauritanie e gardugol biyeteɗo Xavier Kolomina ene tawtora jonde mabɓe noon ambassadeur coodiniɗo leydi Mauritanie auprès de fedde union européenne hono biteɗo son excellence Mohamed Mahmoud Ould Brahima Khila e ko ɓe jewtidi noon e nder jonde he noon ɓe jewtidi ko heewi kay ko faati ɓe jewtidi ko heewi kay ko yidde ɓeydude jokkodirala to banggue coopération hakkude catal otangal e leydi Mauritanie ha tenti noon e fannu intervention e fannu défense e ko faati kadi e retraité ji wondude e ɓen sukaɓe taw ko wiyeteɓe sukaɓe martyre ene tawtora jonde nde kadi colonel Cheikh Mohamed Lamine Bilal kañum woni directeur des relations extérieures wondude au ministère de la défense wondude e colonel Manga Soba kañum woni directeur du bureau de coordination au ministère de la défense nationale mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande jamma alkamisa ɓennuɗo sanga 0 heure sagataɓe ɗiɗo noon jani e jeydiyanke biyeteɗo Anevi Deha noon ɓe jane makko ko yeeso bureau ji makko e saaha kay o wonno e jippade ummade golle makko kay defade galle makko ko ɗon tigui ɓe mbaɗimo agressé ha o gaañi hen gañanɗe musene fewi ko ɗon tigui o ƴetta o nawa to cuuɗi cafriɗi e nder noccota Wula Deha noon ko kañum woni directeur général kañum woni directeur à l'agence biteɗo Takaddoumi jayndiyankoɓe hewɓe noon wondude e pelle jayndiyankoɓe hewde wondude avocat ji e pelle kewde goɗɗe tawteɗe nder leydi Mauritanie ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi no fewi ɓe namdima nde enquête jaajƴo waɗete hen kadi baɗɗo ngal ɗo baɗa ɗo nde rewnete lawol ɓe erima laamu ngu noon nde ɓeydata kadi nden ka ikkisala wonande jayndiyankoɓe leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministère de la santé mo leydi Mauritanie ɓe kolliri wonde ɓe teɓima quantité woni tigui médicament ji kewɗi tawi koɗi ndewani lawol woni
ko wiyete faux médicament walla contrefaçon ɗina médicament ji ɗon ɗi teɓa tigui koto bo wallade diwoje ngal international nakcot omo tumsi ɓe kolliri noon koye ballal douane tawi ko douane gollotoɓe toon to aéroport nde ɓe mbawi wadde nde ɗon teɓande ministre o noon holliri tigui wonde ɓene daari kay no dole mabɓe ponno haɓade kay e falade natgol ko wiyete faux médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani e nder keeri leydi he kala ɓe kolliri noon ɓeydi mabɓe ɓe kolliri kay oɗo saaha kala koɓe ɓeyduɓe tekkinde nden ka e kisal kay e dendagal keeri woni nattirɗe leydi ndi kay guila to banggue port uji ha to aéroport uji ha to keeri woni frontiére uji ɗi kala beele kay haɓade ko fate natgol médicament ji ɗi moƴƴani woni ko wiyetede faux médicament e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Diop Abdoulaye o suɓama o nomama guila ñande alarba no gas jeenayyi lewru janvier gonɗen ndu o waɗama o nomama coordinateur national de programme de développement et de l'accès au service des bases woni seyla e catala bitengal tajour kanko Diop Abdoulaye noon o jeeya koto wuuro witengo Sinthiane Padala ene tawe e nder commune Waly Diangtane e nder tigui moqaɓa de maqama ko joom gandal noon joom humpito kadi no feewi kadi ko halfina ko saabu kay o halfinnoma poste uji kewɗi no feewi ko ingénieur noon e tawi ko ingénieur forestier fanniyanke to banggue écologie et de gestion des ressources naturelles o woni no coordinateur national des programmes World Vision leydi Mauritanie o woni no kadi assistant expert catala bitengal PNUD tawi dans le programme Asaba ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati jeetati ha hitande ujunnaje ɗiɗi e goom ko acteur politique o jeeyati koye kaɗo landa wiyete ka IDP kay keptinaɗo no feewi e nder falde maqama ko kanko wonno kadi coordinateur départemental o landa kam o woni kadi o woni no candidat législative en 2018 et en 2023 kala ko kanko kadi wonno coordinateur de la campagne Mohamed Cheikh Al Ghazouani e sumgoji hoore leydi bannoɗi hitande mayde 2024 nde e nder commune mo Toko Majin tawe nder région de Gorgol ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jen ha toon to Wourossogui noon ñalawma hande o kono kay hono no teska kay e yoga e guure tawateɗe nder leydi Sénégal kala fuɗɗima ko wiyete pitte woni tigui ittugol ñonkoto e nder wuuro ngo nder guure ɗe kala gam yidde laɓɓinde leydi ndi kala ɗum noon ko guila hoorejo e leydi kilelamo kesngu ari kay e kala saaha eɓe juɓɓina ñalɗi baaɗi noon tawa ɗina ñalɗi noon ko nder jooki leydi he kala e nder toon to Wourossogui noon heedani hen caggal ñalɗi pitte yuɓɓinama toon ma en ketto musidɗo men Jiggo Braham. Jam ñalle Ghali Abou Ba jam ñalle men Weltare TV andu diine ma ɗo e Wourossogui ko fini ɗo e Wourossogui gandi ko ɗum fini e laral leydi ɗo e Sénégal pop no potirno woni balɗo mawɗo leydi wiruno ardiɓe ɗum ɓe hannde ɗo e diwan e commune Wourossogui pop dadima ko wayno sous-préfet gouverneur e colonel mo kaminter e mairie Wourossogui e adjoint maire de Wourossogui pop darima jalti gam wadde sensibiliser laɓal ngal ɓe gadori noon ko galle mawɗo woni no galle no mbirata galle gonga woni toon to Bammoulé Wourossogui eɗen gandi so wiyama Bammoulé Wourossogui woni koye nder wuuro he ko takki ɗum eko taari ɗum foof ɓe pitti ɗum no hannirta ne mbusuji mum eko nandi hen ɓe ndendinde ɓe dutti nadde e jogli nder Wourossogui jeere mawde ha e jeere toktere foof ɓe pitti joga noon e joom bitikaji walla joom taaɓe en yayannoɓe nanino walla paamano ko haalano ko uddinnoɓe kono nde laamu ngu ari yanti hen nde ɓe kamɓe fof ɓe guddi wona hen ɓe nanano ɗum paamano ɗum laamu wiɓe teep nanguiɓe nayyiɓe toon to Birgal mo Wourossogui ko ɗum tan jinnoɗen habrude dendagal bandiraɓe finoɓe ɗo e Weltare TV andu diine ma ɓe jonni ɗum ɓe golli ɗum golle jodde sous-préfet e gouverneur foof no hannirta ni ko musidɗo moon almudo moon Jiggo Barhama Cablingel gam Weltare TV andu diine ma ɗo e Wourossogui. golle ma jooɗi feewi Jiggo Ibrahima golle ma jooɗi peewi sen numima toon to Wourossogui koto Kaffrine paɗina wuuro Kaffrine noon mawnini cérémonie tawi ko uddirgol juma mawka tawi ko juma wuuro ngo tawi kadi ko juma kesa pula garɗuka jadduka e jamanu ko laamu leydi Sénégal mahani wuuro ngo tawi koye programme modernisation des villes woni tigui gam yidde hesɗitinde e yonnude guure leydi Sénégal kala koye ndin mbadi noon Kaffrine mbiɗen heeɓi juma mo walanteɗo Allah ene tawtora cérémonie uddirgol ngol noon
secrétaire d'état de l'urbanisme et de logement biteɗo Momar Talla Ndawo e tawtorede kadi maire mon Kafrine hono Abdoulaye Saydou Sow e tawtorede si e tawtorama kadi CRNB hewɓe wondude khalifaɓe diine hewɓe ko wayno Sidi Ahmed Simo Tivawan mbawi tawtorede oɗon cérémonie ardi juulal jumagal noon ko imam ratib wuuro ngo hono Cheikh Tidiane Ndawo en e nder khutba makko noon o donima leydi Sénégal kala o nde jaam duumoto e nder leydi he kala nde Allah kadi yettinde Allah tigi nde Allah tigi yiɗendinde ɓerɗe Sénégal naɓe kala ɓe gona ɓerɗe goto ɓe nangodire ɓe jiiɗodire kamɓe kala o waɗi hen kadi on waɗi kadi erago e nder khutba makko nde yimɓeɓe foof jiiɗodirta nde jaam duumoto e nder leydi he kala kan maire wuuro ngo noon hono maire wuuro ngo hono Abdoulaye Saydou Sow kañum e hoore mum holliri hen weltare makko mawde no feewi o jarni laamu ngu noon e ɗeɗo golle paajiɗe no feewi e oɗo juma kay kaɗo juma molante ko Allah mahaka kay e nder wuuro ngo e rima noon dendagal yimɓe wuuro ngo kala guila e juuloɓe ɓeɓe kay almameɓe ardiɓe sakkiɓe heɗo caggal ɓe kala nde ɓe toppito ko fate laaɓal juma ka nder mum e boowal mum kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yimɓe tawi ko commission de l'organisation de la semaine du patrimoine Cheikh Ahmed Bamba Khadimou Rasoul ɓe jettini tigui ɓe jettima ñande ɓe jettinoma ñande alkamisa ɓennuɗo ɓe jettinoma ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo to galle khalifa général des mourides toon to Prokhana hono Serigne Bassirou Muntaga Mbacké Abdou Khadir addunoɓe toon noon ko arde wanjude woni versude halis kay taw ko halis moɓe ndendinno on halis noon heeɓa tigui koye jeeygol nate woni jeeygol photoje hono biyeteɗo Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rasoul tawi kadi kañum woni perlogol lawol mouridisme ɓe versi halis moɓe versito noon tawi ko heeɓa e jeeygol ɗeɗon nate ko 1.25 million tawi ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Maymouna Dieye kañum woni ministre de la famille et de la solidarité o holliri tigui plan d'action et d'accompagnement mo gouvernement leydi Sénégal jogani kay dendagal ɓen famille aji tawi ko jayenoɓe nder événement ji politique bannoɗi tuggi 2021 ha 2024 eɓen wondude kadi eɓen nangonoɓe kayine coka tawi koye laamu kinu ngu yidde kay ko e oɗo saaha joni to yidde laamu ngu kay e oɗo saaha joni ko walludeɓe to banggue financement e to banggue safruji kala e to banggue social kala o holliri kadi kala famille kay tawa kay ka famille mayirnoɓe e nder ɗiɗon événement ji kala famille mayirnoɗo ma verse kay ma hokke ko million ngaji sappo taw ko franc CFA wonande kala famille e ɓen tawa ko famille o ko mayirnoɗo e ɗiɗon événement ji o holliri kadi wonde dendagal ɓen sukaɓe taw ko jinnaɓe mumen mbarano e ɗiɗon événement ji walla rewɓe ɓe worɓe mumen mbarano ɗiɗon événement ji ma mbaw duusede kadi laamu ngu ma waw duuse ɗumen kay guila to banggue boursiji ha to banggue boursiji sécurité familiale e to banggue couverture maladie ha to banggue kala e to banggue financement wonande kay ɓe rewɓe tawi ko yidɓe wadde tigui hebde financement ji e umminde projet ji mumen foof noon ko yidde laamu ngu kay ko wadde ɓoosaru walla duusdeɓe kay ɓen tawi koye ko jayanoɓe e ɗiɗon événement ji bannoɗi e nder laamu kinu ngu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko leydi Sénégal keddoɗen ha joni biteɗo Habi Lam ko kañum ko tiktoker Sénégal o italien ko Sénégal najo kadi omo jogui kayitaji Italie o wuri koto leydi Italie tawi kadi ko ɓurɗo dowlude e nder windere kala woni tiktoker dillowo nder tiktok kay ɓurɗo hewde abonné ji ɓurɗo yiɗede kay ɓurɗo waddede abonné ji e nder windere he kala kanko woni numéro 1 mondial e oɗo saaha saabu kay omo jogui e oɗo saaha mo kalten omo jogui 160 piccal 6 million abonné taw ko daroɓe golle makko e nder hello makko tiktok o yara tan ko duuɓi 24 koye jillu makko noon jillu balɗe 4 o woni e nder leydi makko e Sénégal e nder jillu he noon aljuma hanki Bassirou Diomaye Faye horejo guendi Sénégal bismima mamo to palais présidentiel to wawi joddade makko yewtude makko toon Bassirou Diomaye Faye kadi suuɓi momo waɗimo ambassadeur de bonne volonté de l'UNICEF woni tigui nde o halfinte ko fate gueɗe kay taw ko ɗoftoɓe sukaɓe kay to banggue jangde mumen e to banggue éducation mumen kala Bassirou Diomaye Faye
mbawi noon holli siftinima tigui yo andu kala kay balluɗo sukaɓe darniɗo sukaɓe kay woni tigui koye wallude waɗi tigui ko woni tigui wadde investir avenir leydi ndi o holliri kankone kala ko doole makko ponno kay mawa daro gam ɗoftude sukaɓe wallude men ha mbawa tigui ko banggue jangde to banggue nedi kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki capantati e goho lewru siile woni janvier 2025 sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe tinama cuumu tinama to poste 14 mollimara e nder kaggulade mo Dakar sapeur pompier en e dadiɓe ɓe hinde COP eɓe F woni force de défense et de sécurité kala mbawi rendinde doole men e peeji men haaɓe mbawi ñippude cuumu ngu noon ɓe cippire cuumu ngu kamɓe kala rendi doole mabɓe haɗani haare hakkude mabɓe cuumu ngu jufadi kay fodde waktuji ɗiɗi ko nen ɓe mbawi folde cuumu ngu suwa taw noon andede holko saabi nguɗon cuumu suwa taw andede kono laskoji juuɗɗi uddita jaaji udditama hen beele ande kay holko saabi nguɗon cuumu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder keɓogal ko fate maggal mo Prokan 2025 hoorejo suudu sarɗiyeji du leydi Sénégal hono El Hadji Malick Ndiaye e wondude cité muɗum timmuɗo ko wayno député mo Kaolack biteɗo Rokhaya Ndiaye ɓe jettima to galle khalifa général de Mouride ɓe joddima e khalifa o hono Serigne Mountaga Mbacké ɓe koliri noon holko woni koyɗe mabɓe ɓe toliri tigui addiɓe tigui ko fati kay e keɓogal ko fati tigui e oɗon maggal baɗo toon to Prokan ɓe koliri noon ɓe caggal nde ɓe jodde khalifa o noon ɓe ñaguima khalifa o nde duwantoɓe duwano kadi leydi ndi kala nde jaam dumoto e leydi ndi nde laamu ngu kadi wawa tambade leydi ndi e dow potal e dow peewal ha leydi ndi wawa ƴellitade hano hannirtini caggal noon nde ɓe keeɓi duwaw ummarade khalifa général o to mori toon to Prokan ko ɗon tigui ɓe ummi ɓe jaɓani koto nokku biteɗo ɓe jaɓani noon koto nokku biteɗo Léona Ndiasena siftinde on ɗon magala Prokan noon waɗante ɗum ko biteɗo sokhna Mame Diarra Bousso loride kay Diaratu kañum woni nene mum Serigne Touba kañum woni fondateur lawol bureau bitengol mouridisme mbiɗen de ɓe gummi toon ɓe jaɓani koto wiyete Léona Ndiasena to noon ko aseta hande o woni ziyara annuel mo Léona Ndiasena ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha toon to Dunga noon ko ñalawma hande o woni ñalawma hande go lewru février e ñalawma janggo ɗiɗi lewru février woni tigui ñalɗi ɗiɗi tawi ko ñalɗi diine ñalɗi ziyara toon tigui toon to Dunga tawi kadi ko hikka waɗi duuɓi 44 ɓiwol lawol woni 43e édition oɗon ziyara annuel baɗo toon e kala hitande toon to Dunga tawi waɗata on ziyara ne waɗe tigui e yeeso teddugal khalifa galle o hono ceerno Mouhamed Lamine Ly ma en ketto cimtolo musidɗo men Ibrahima Saydou Kane tawteɗo ɗo saaha joni to Dunga. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Watullahi ceerno Abdoullahi Sarr a salmitama juurama en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eyyi kay hande eɗen tawe ɗo e Dunga wuuro Alpha gam ziyara ceerno Cheikh Yumma Kane Ly yo welede Allah wone makko wona e dendagal julɓe eyyi so tawi namdiɗa ko ñalawma hanki o holno yaari ñalawma hanki o ko aljuma woni 31 lewru wiyeteɗo janvier ñalawma hanki o ko gargol hoɓɓeɓe ene garda e kala banggueji e dendagal jogli certuɗe guure certuɗe e leyɗele certuɗe délégation ngaji gummima to wiyete Mauritanie ha to Gambie Guinée Bissau e Guinée Conakry ha Mali ha nder diaspora o foof Italie France dendagal banggueji foof délégation umminoɗo Dakar o ko hanki o yettiɗo hennane oɓe tardi seeɗa noon garal mabɓe e kono sikki ala ñalawma o hoɓɓeɓe ene gara woɗɗuɓeɓe ene gara nden ɓe gari ha juulal juma ngal yonti yimɓeɓe juula juma jaade ceernajo o so yimɓe juuli juma gayni noon ceernajo o wasi yimɓeɓe ha tengti noon e joom galleji en ɓe moni kala yo reen kaake muɗum galleji ɗi hoto ɓe goppu ɗumen jeewa kamɓe mawɓe soɓe jeeyi ɓe goppu ɗon sukaɓe keddo e galleji he pour rende bagage o saabu ɗeɗo gueɗe so mbaɗi aɗa yiiya neɗɗo jorto cikka ko neɗɗo moƴƴo taw ko neɗɗo jamfotoɗo ewa nden yeehi ha kikiɗe asrul jumati o jooɗi yimɓe mbaɗi asrul jumati o no hanniri ni nden asrul jumati o joofi kanko ceernajo o
o bismi julɓe o salmini yimɓeɓe o haalani ɗumen wonde fandare ko fati ziyara o kanko haala makko ala ziyara o waɗa ko yeeso teddugal galle ceerno Hamme Baba Talla e gardagol ceerno Siraji Talla kono woni mawɗo galle ceerno Hamme Baba Talla hande oɗo saaha o won jogui gueɗe ko fati ziyara o ko foof e o wasi yimɓeɓe wasiyaji moƴƴi o bismi ceerno Abdoul Madjidou Déme to Hoore Fonde on mo ganduɗa koye almuɓe ceerno Cheikh mawɓe jeeya on hokka konngol o haali haala kano o hannirta ni o haali ceerno Cheikh o gonɗo ceerno Cheikh o haali kadi o wi o wadde ceerno Cheikh duuɓi jeeɗiɗi on noon firti ken andi ceerno Cheikh o haali ceerno Cheikh o fof kadi ene jogui seedeji tawaɗi kadi ka cettima ɗum ɗon e ɗum noon hande ñalawma o koni yarat hande subaka aseɓe noon yimɓeɓe gaari ɗo caali galle ɗo hande noon ko duwawuji ɗi e silkeji ɗi ko hande mbatte so Allah jaaɓi ɗum noon bandiraɓe julɓe fof yo mbiyan amini tan mbiyan amini ko julɓe fof duwana eɓe gona julɓe fof ne duwana leyɗele julɓe fof duwana eko wona leyɗele julɓe fof ne duwana e ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbiyan amini mbiya amini tan o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi mamin gattuma ñalawma janggo o kadi gandina en hotto ziyara o yarata habaruji men e ɗemgal Pulaar seno ummima toon to Dunga paɗen koto leydi Mali AES woni Alliance des États du Sahel ko catal dendelgal catal kay fedde leyɗe tati tawi ko leyɗele yaltuɓe e CEDEAO ɗen leyɗe tati foof noon e oɗo saaha joni ko koninkoɓe gardiɗi en leyɗele woni leydi Mali Burkina Faso e leydi Niger ɗeɗon leyɗele tati noon directeur uji mabɓe généraux de la police nationale ɗeɗon leyɗele tati kala mbawi tigui rendude mbawi tigui joddade batu mumen gona batu noon waɗi koto Bamako lamorgo leydi Mali batu ngu noon wanno ko guila ñande capantati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi batu ngu waɗi koye yesso teddungal e woni ko wiyete sous la présidence du ministre de la sécurité et de la protection civile hono leydi Mali biteɗo général Daouda Ali Mouhammadina wonno mujibu batu ngu noon ko yidde ɓeydude kay jokkodiral e gan jokkodiral kay e gollodiral banggue police hakkude ɗeɗo leyɗele tati beele kay ɓe mbawa tigui ɓeydu tekkide nden ka ikkisalam keeri leydi mabɓe haɓade ko fate criminalité e ko fati tigui kala ko fate guykaji e ko fate criminalité ɓeydi tekkude e leyɗele mabɓe hono directeur général de la police mo leydi Niger hono commissaire biteɗo Asabaha e Bankawel oldude directeur général de la police mo Burkina Faso hono inspecteur général Darga Alexandre kolliri hen weltare mabɓe mawde no feewi e teddungal e bismago ɓe bisma e nder ndeɗon jonde nde ɓe jooɗi toon to Bamako lamorgo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keɗen OCS woni office central de stupéfiant ko catala dariɓe kay haɓade ko fate drogue e gueɗe baɗe noon kala ɓe kolliri e nder hitande 2024 nde ɓe teɓinoma temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeegom neɗɗo e nder ɓen teɓaɓe accor haqqi e nder ɓen teɓaɓe noon hen temedde nayyi e nogas e jeenayo tawa tigui kene jeeya drogue eko nandi hen ɓe tawi kadi ko ɓen teɓaɓe tawi hen malinaɓe ene tawi hen kadi hayɓe gona malinaɓe won tigui ɓe jeeyaka e nder leydi he ɓe kolliri noon ɓe kolliri e nder hitande nde noon e nder hitande nde ɗon drogue kewɗo e fannuji kewɗi taw ko fannuji kewɗi drogue wondude e jarmeje poɗɗe ɗaynoje kewɗe mbawi teɓede e nder leydi he e nder temedde nayyi e nogas jeenayo mbiɗen naggaɓe tawi ko nanguiraɓe jeygol drogue en temedde nayo e jeetata ko maliraɓe nogas goho heddiɓe ɓe kala ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen e mbadi haɓade mbuñari e ɓurjingol ngaluji e nder leydi he citala bitegal BVG woni bureau de vérificateur général ɓe mbaɗi tigui enquête mabɓe to nokku mbiɗo mbaɗi enquête mabɓe to wiyete DFM woni tigui to directeur des finances et matériel tawateɓe to ministère de la jeunesse et des sports tawi kadi koye dawal 2023 2024 e nder ngal ɗon dawal woni nder hitande wotere ɓe tawi tigui ngakkande mawde no fewi ngakkande nde noon ene qiime ha temedde 345,5 millions tawi ko franc CFA ɓe tawi noon ko facture aji tawi toon ɓe kollori ɓe tawi toon facture aji kewɗi fenade facture aji ɗi ndewani lawol e gueɗe niɓɓiɗe no fewi rapport o ɗon ɓeɗi koppiji kewɗi hen koppiji ɓe tottiri ɓen wiyeteɓe autorité ji judiciaire ko wayno procureur de la république
ko wayno président des sections des comptes de la cour suprême e ko wayno directeur général des impôts ko kamɓe noon ko ɓeɗo noon hokkaɓe ɗiɗon dossier ji kañumen tigui ƴettata kay holko foti fawede e ngal jatara bitengal DFM ha joni habruji men ɗemgal pulara kedde Afrique poɗɗen jaɓɓade ko musidɗo men sehli men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo kono e oɗo saaha ñalawma hande on keɓani heɓdemo saabu kay grippe aji e durmoji tawteɗi ɗo e nder leydi Mauritanie ha joni habruji men ɗemgal pulara habruji men jolam jaɓeri koto guerre hakkude Israël Hamas ñalawma hande o 2 lewru février hitande ujunnaje 2025 ene jokki kay ha ñalawma hande o ko fati kay jokku gostodiral otage uji hakkude mom e prisonnier ji hakkude otage uji hakkude kay otage uji tawi ko otage uji Israël naɓe wonnoɓe juuɗe Hamas e gostodiral mabɓe noon e prisonnier ji tawi ko Palestine naɓe juuɗe ɓiɗinoɓe e juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Israël aseta hande o noon leydi balisa hande noon Hamas Palestine ɓe mbawi ɗaccidde otage uji tati noon ɓe ɗaccidi men wonnoɓe juuɗe mabɓe haaɓe mbawi keytigi ɗaccidde ɗumen e men tokkiti ɗumen laamu leydi Israël tawi ɓe ndewni ɗum koye croix rouge taweteɓe toon to nokku biteɗo Khan Younes kamɓe leydi ɓen noon ɓen otage uji tati woppaɓe ɗon hen goto ko franco Israël najo woni tigui ko Israël najo tawa kadi lasli makko ko leydi France ko bamum sukaɓe ɗiɗo sukaɓe makko ɗiɗo ɓene ko nangganoɓe otage kañumene koye mumen prisonnier ji ɗi noon ko ngollo noon waddi tigui lawol nayaɓiwol woni 4e kay opération ko fate gostodirol hakkude otage uji e prisonnier ji hakkude Hamas e Israël babiraɗo goppiraɗo e meɗen ko franco Palestine najo tigui omo wiye tigui Yarden Bibas o woppita o wattama e juuɗe croix rouge to Khan Younes Israël kañumne to banggue mum ɓe goppiti 167 Palestine naɓe sokonoɓe e nder ɓen noon hen 17 ko ñawanoɓe kay kaddi gurdam mumen kaso 59 ko taƴan ñawanoɓe kay duuɓi kewɗi e nder kaso hen 111 noon ko nangganoɓe ko e nder guerre o bannoɗo ñande 7 lewru octobre ko caggal ɗum mbawi teɓede ha joni ko habaruji men jolam jaɓeɗi koto leydi Pakistan paɗen Baluchistan ene tawe tigui to banggue worgo ɓaajo hirnangue Pakistan ko jeeyaɓe ko jangu noon ko jangu tigui waɗa boniɓe tawi nguna jangu joofi ko ɓeena tawi ko dadiɓe ɓe hinde para militaire waɗi noon 16 neɗɗo wasɓe hen pittali mumen tata woɗɓe kadi mbarmi hen barmande musde ɗum waɗi ko aseta hande o 2 lewru février jangu ngu waɗi ko sara kerol sara wuuro witego Mangochar noon ko fodde noon 60 sagata tawi ko sagataɓe joguitiɓe kañumen mbaɗi nguɗon jangu e koninkoɓe leydi ndi ɓe hinde para militaire koto leydi Allemagne leydi Syrie paɗen to wuuro tawi ko wuuro leñol witego Allah wuttinen koye ɓen ngol leñol noon jeeya Bashar al-Assad jangu waɗi e mabɓe aljuma hanki gono alwuro ngo noon aljuma hanki jangu waɗi e ngoɗon wuuro waɗi noon yimɓe hewɓe wasɓe hen pittali mumen koto leydi Allemagne paɗen biyeteɗo Horst Köhler ko kañumen ɗo wonde hoorejo leydi Allemagne o laamino leydi Allemagne ko hitande ujunnaje 2 ha hitande ujunnaje 2 kañum tigui yalti aduna aseta hande 2 lewru février hitande ujunnaje 2025 o yaltiri aduna ko duuɓi 60 e goo o ko laamu leydi Allemagne yaltini habar kañum bayini habar o ɓe kolli tigui o yalti aduna ko to Berlin laamorgo leydi ndi tawi kadi ko rafi dabbo yooɓi fittade makko koto Venezuela paɗen Richard Grenell ko nulaɗo dariɗo wonande Donald Trump o kañum woni ɗi toon to Venezuela o holliri tigui wonde laamu Venezuela woppiti tigui Amérique naɓe jeegomo nangganoɓe kay ene coka e nder kasoji to Venezuela ko aljuma hanki ɓe goppita koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗen to dowlaji tentuɗi Amérique to avion togoso avion ngel tokosel taw ko ngel hinde jet privé ngel waɗi accident aljuma hanki o to Philadelphie waɗi noon yimɓe jeegomo noon kañum tigui woni bomiɓe hen accident o noon waɗi tan ko balɗe ɗiɗi caggal kay ko accident musɗo wanno tawi ko avion de ligne jolluno e hélicoptère kañumen pelɓodirno ɗum wonno koto Washington balɗe ɗiɗi fawi hen ngel ɗo avion ngel yani taw ko ngel hinde jet privé ngel noon wanno ko yimɓe jeegomo laamu leydi Amérique noon holliri jeegomo ɓe kala ko
Mexique naaɓe ko kañumen tigi luuno gellono avion ngel ngam wadde voyage mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo moon seydi moon haali abouba to karallagal ha mbawan yiide min to banggue date bosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba so tawi ko roɓino kabaruji fonno wonde ko Alassane Oumar Mbodj toon to lycée ba gorgol ko ceerno Babi Sy so tawi koto Dunga ko ceerno Ibrahima Saydou Kane kettimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo